Kitaabu 2, darsu 21, baabu 21, dambugal 21 ngal. Fi hukmi, no yewta en non jooni fii ñaawoore huduru nisa'i, argol tawee ɓe sonnaaɓe ilal masajidi ka juulirde. No haani ka haana ɓe juuli sonnaaɓe ko arata kon ka juulirde. Inna dinana, annde no diina men kan nde kamilun ko timmuka, wa shamilun ko moftuka, li masalihina, wonande maslahaaji meɗen fop, fi dunya wal akhira, ka aduna wo ka lahara. Jaa ari bil khayri, jaa ka addi bil khayri wondude e moƴƴere, ka ardi e moƴƴere lil muslimina wonande julɓe ɓen. Rijalan wa nisaan, worɓe ɓe, rewɓe ɓe, fop Islam no addani ko moƴƴi. Qur'an wi, "Man amila salihan," kala golluɗo ko moƴƴi, min dhakarin aw unsa, foti ko gorko, foti ko debbo, wa huwa mu'min, yo taw tun hara ko o gomɗinɗo, ko sharti on non. Allah daali, "Falanuhyiyannahu," min wurnay mo hayatan tayyibatan, ngurdan laaɓuɗan, "wala najziyannahum," wallahi min yoɓa ɓe ajram joddeji maɓɓe ɗin, bi ahsani, ko ɓuri labeede, ma kanu ya'malun. Fa hada, fa huwa, ɗum ɗo, kadi tamma gomɗi hino himmi moƴƴa, bi sha'anil mar'a, sabu fiyake sonnaajo on kadi. Wa wadi'iha, e waɗugol mo mawdi'ul ikram, nokkure teddunde, wal ihtiram, e teddunde, ko gootum. Inna hiya, in hiya, si tawi kanko sonnaajo on, tamassakat bi hadiyihi, o jogitike peewal Islamu ngal, wa tahallat, o cuɗori bi fadailihi, ɓure Islamu ɗen. Aray kan kadi himo naati ɗon. Wa min dhalika, no jeeya e mum, annahu koni samaha laha, hino newnanamo kanko sonnaajo on, bil huduri, tawegol ilal masajidi, ka juulirɗe totta julde jama, himo newnana. On andi wi'egol himo yamira e himo newnana na gootum. Wi'aaka himo yamira. Si wi'aama mo yamira, aray ko be o waɗa. O yamiraka. Kono non so o waɗi himo newnana. Lil masharaka, fi kafidegol fil khayri e moƴƴere wonde tonde. Min salatil jama, e modde julde jama, wa huduri majalisi dhikr, e tawegol majlisiji worɓe ɓen ka juulirde jento darsuji ɗin e bayanaji ɗin. Kono non, attention, mal ihtisham, wattizam, ko wondude, mal ihtisham, ko wondude e reenagol watta hakkil, wattizam, e yuɓɓoodi, e organisation, al ihtiyatati, reena ɗum, woginda ɗum, watta ɗum yiili, allati ɗum, tabu'aduha, ko anndanɗa hoore ma, hino woɗɗita e muɗum, hino woɗɗiti e muɗum, organisation, reenande, yuɓɓoodi, ndi anndanɗa hoore ma, hino woɗɗiti e mayri, anil fitina, fi fitina o. Sabu worɓe ɓen e rewɓe ɓen, si ɓe hawtondiri, si ɓe yi'indiri, si ɓe meminiri, moyende e rewɓe ko nambara ko fitina on wadde. Foti ka juulirde, foti ko wona ka juulirde. Wa tuhfazu laha, tawa hino reenanama kanko sonnaajo on karamataha teddungal makko ngal. Fa idha sta'adhanat, so tawi woni o duŋinike, o diisike ilal masjidi fi yawgol ka juulirde. Kuriha haray hino añaman o ha haɗugol mo, sakkagol mo ina no a yaata. So inni, "A, ndo falaade ka juulirde, mi juula julde jama." Haray hino aña, wi'aaka hino harmi, kono haray hino aña wi'gol mo o yaata. Wono woniri o yamirtaake yo yaw, kono so waynike kadi no aña wi'egol o yaata. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ino ɗo Nelaaɗo maaki, "La tamna'u," wota on haɗu ima Allah e horɓe Allah ɓen, masajid Allah, yawgol ka juulirɗe Allah, wa buyutihinna, wa buyutihinna, kono non ko juulugol ka cuuɗi maɓɓe, khairul lahunna dey, ɓuri ɓe moƴƴande. Kono non si ɓe inni ɓe yahay ka juulirde, wota on haɗu ɓe, wota on sakko ɓe, wal yakhrujuna, yo ɓe yaltu ɓe yaha. Tafallatin, ko wiyete tafallatin, ko hara ɓe wujaaki ko nebban uruɗam, ɓe yaltina ɓandu maɓɓe ndun ka yaasi, ɓe waɗa parfum, ɓe salmondirta e worɓe, ɓe ndarata worɓe, ko ɗum wiyete tafallatin, awa legoy ko wiyete tafallatin, bi ma'ana hara ko ɓe weddiɓe e kala ko boni ko. Tafallatin, ta ko ɓe nefiniɓe. Ko ɓe nefiniɓe. Rawa Ahmadu Abu Dawuda. Wa dhalika ɗum, li anna ada'i salati al-maktuba. Sabu no tottugol julde farilla nden fi jama'atin ka jama. Fiha no e muɗum fadlun kabirun ɓura molnangal li rijal wan nisa. Wonande worɓe ɓe o rewɓe o. Wa kadhalika ko non kadi al mashu seppugol ngol yaha ilal masjidi ka juulirde, kon kon tigi seppata yaha ton. Ɗum kadi baraji buyno e mum. Wa fi sahihain no ari ka Bukhari e ka Muslim wa ghairi ma ko hina e majje kanje ɗiɗi. Idha sta'adhanat nisa'ukum. Si sonna e mon ɓen waynike on, billayli jemma ilal masjidi yago ka julde, fa adinu lahunna yananebe. Wa wajjaha kawniha, sabu fewtintingol laatagol makko kanko sonnajo on, tasta adana, o dunginike, o diisike, o waynike, a zawja modi bon fi dhalika e ɗum. Li anna mulazamatil bayti, sabu ñiiɓugol makko ka suudu, haqqun li zawji, ɗum ko haqqi modi on, bi mana ko durwa an yo ɓeyngu a ñiiɓu ka suudu. Si min non ñiiɓanteɗo on ka suudu, mi waynama, mi yani, hara e la e mum. Wa khurujuha, yaltugol makko lil masjidi, fi julde nden, fi tilkal haali, e on alhaal ɗon haray mubah, hino dagi, wiyatake no yamira kono mubah, no dagi. Fala tatrukul wajiba, o accata wajibi on non, li ajli mubahin, fi sabu hunde daginde. Gonɗum woni wajibi, ko ñiiɓugol ka suudu, o kippo e modi makko, e gollel modi makko. Yawgol ka julirde ko hunde daginde. Donc, accitantake, wajibi on accitantake fi ko dagi ko normalement. Illa koye na goto modi makko yana. Fa in adina zawj, si modi makko yani, lanni. Faqad asqata haqqahu, haray gomɗi o liɓi hakke makko on kanko gorko on, alegoy o muññike hakke makko on, yo oya yo. Wa qalu sallallahu alaihi wasallam e makko ne laaɗo, wa buyutuhunna. Kono non ko juulugol maɓɓe ka cuuɗi maɓɓe khairul lahunna ɓuri ɓe moƴƴande. Sabu ɗiɗo ɗiɗi holli sonnajo on ko juulugol ka suudu ɓuri moƴƴude. Ay, khairu lahunna ko ɗum ɓuri ɓe moƴƴande, minas solati di juuloygol fil masajidi ka juulirde. Wa dhalika ɗum li amnil fitna, ko sabu hoolagol fitna o. Par ce que ɗen andi so juuli ka suudu makko, ɗen felliti ɗon o ala memondirde e gorko, gorko ala mo yiɗi, o ala yiide gorko. Bi mulazamatihinna, sabu ñiiɓugol maɓɓe ɗen albuyutu ka cuuɗi. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, makugol makko kanko nelaɗo, wal yakhrujuna, yo ɓe yaltu, tafallatin, hara ko ɓe reeniɓe. Hara ko ɓe nefiniɓe. Ay ghayra mutatayyibatin, hara wona ɓe urnitiɓe parfum ma ɗum nebbam. Wa innama amarna bi dhalika, andu ko ɓe yamirira ɗum, li alla yaftinna, ko fi wota ɓe fitin arrijala worɓe ɓen, bi tibihinna, sabu urateri maɓɓe ndin. Sonnajo on si feƴƴi himo laba dumere, miɗo falamo dumere, min Abdullahi Kala. O urnitike kadi o watti ɗon, hare ko yo Allah faabolan ka. E wondude denda nangal worɓe ɗimmoɓe am ɓe. So yi Allah subhanahu wa ta'ala inni gorko, sonnajo yo heƴu ka suudu makko, himo andi. Gorko on si tawi woni ko gorko selluɗo, gorko timmuɗo. Si tawi woni o yii sonnajo yeɗɗuɗo no feƴƴa feere wala o faalete. Heña heña ko ɗon Iblisa woni ko sorata. Ko ɗum waɗi hande ɗum non. Ta hoolo imanu ma on nde akhi e jungo sonnaɓe. Ko ɗum waɗi si nelaɗo ma kita on weddudu, Allah daali wata on weddudu, Allah daali yo ɓe hoɗu ka suudu, nelaɗo ma ke yo ɓe hoɗu ka suudu. Himo andi woni. No woodi non e worɓe wonɓe hoolade hoore mum, inna kañum no hooli hoore mum feƴƴi ɗon. Awa haray an a hoolike ko Allah e nelaɗo on huti. Wa yasrifu, ɓe woncita kadi, ɓe naɓa anzarahum, darɗe maɓɓe ɗen, ilayhinna faade sonnaɓe. Bi maana ko fi wota ɓe fitin worɓe ɓen sabu parfum maɓɓe on, e sabu nebba maɓɓe ɗan, e fi wota so worɓe ɓen woncuto yiila gite maɓɓe ɗen naɓa faade maɓɓe. Ɓa mo yii ko faala feere ala o ndaare. Fa yahmilu bi dhalika, ɗum ɗon non, fa yahsulu heɓora non bi dhalika sabu ɗum ɗon ko ɓe ndaari ɓe kon al iftinan, al iftitan, bihinna fitinorgol sabu maɓɓe. Wa yalhaqa hande kadi ƴeeŋa bi tibi sabu o ɗo parfum ma ɗan ɗo nebban ma kana kon ko laati bi ma'anahu ma'ana mun ka hasunil malbath, wono cuɗateri labande, wono ɓornateri labande, o izharil huliyi e feññingol cuɗaari. Fa in tatayyabat, so tawi kanko sonnajo on o urnitike, aw labisat ma o ɓornike thiyaban conci, thiyaba zinatin conci cuɗariji labaɗi, harrama alayha dhalik, haray ɗum ɗon no harmani mo fes, haray ɗum ɗon hana. En faami ka? O wajaba, haray waɗɗike, ko wi'uɗen ɗo, ɗum ɗo hana ko yaltugol ngol ka yaasi ha ka juulirde, ko ɗum wi'uɗen hino harmi. Na joɗagol makko ka suudu, ka suudu makko, o waɗay parfum, o waɗay nebban, o waɗay body, o waɗay mini, o makkiyoto ha moƴƴa ka nder chambre makko, hakkunde makko e moodi makko. On faami ka? Sonnajo wona yo wonu mo fina, wona yo wonu mo faama, wona yo waɗu ha moodi makko añamo, taale moodi makko no yiɗinomo, ko ɗum waɗi si moodi makko torimo. Kono ɗum watta moodi makko añamo. Si o woni mo labintinotako, woni mo fina, mo gosotako, mo besotako, mo ɓornotako ha moƴƴa, mo ɓattotako moodi mum. Wajaba haray no waɗɗi ma an, man e ha ɗon haray hino waɗɗi haɗugol mo minal khuruji yaltugol yaha ka juulirde. Wa fi sahih Muslim, no ari e kaf sellunde Muslim wa ghayrihi, ayyuma imratin kala sonnajo asabat bakhuran, waɗɗo parfum, fala tashhadanna, wota o tawde dey, wota o tawde dey, ma'ana wondude e amen. Al isha al akhir, geeƴe sakkitore ɗen. Nelaaɗo Allah maaki ɗum nokku goo ɓe haɗi. Ko woni geeƴe sakkitore ɗen, est-ce que geeƴe arane no woodi, geeƴe ɗimme no woodi? Si wiyaama geeƴe sakkitore, ko yon faamu ko geeƴe ɗen. Si on wiyaama geeƴe arane, ko yon anndu ko futuro on. Ko futuro e geeƴe wi'ete geeƴeeji ɗin ɗiɗi. On faami ka? Wa kadhalika, ko non kadi, idha kharajat al mar'atu, si sonnaajo on yalti ila masjid, yago ka juulirde, faltabta'id, ko yo woɗɗito an mazahamati rijali, e ɓiƴondirgol e worɓe ɓen. Wallahi non, on yi'a e juulirɗe goo worɓe ɓen fof e rewɓe ɓen hino ɓiƴondira e dambugal gootal, jippoda e escalierji gooti. Wona hunde nambaraare ni. Qala al imam Ibnul Qayyim rahimahullah. E oɗo imamujo Ibnu Qayyim Zawji o maaki, yo Allah yurme mo. Yajibu, hino waɗɗi, ala wallal amra, e dow halfingol fiyaake ɗe. An yamna'a, nde haɗete, e yajibu, no waɗɗi ala waliyul amru, e dow halfinaaɗo fiyaake ɗen on ka juulirde, bi maana imam o. An yamna'a, nde o haɗata, min ikhtilati rijali, hawtondirgol worɓe ɓen, bin nisa, e sonnaaɓe ɓen, fil aswaqi, ka marseji, wa majami'ur rijal, e moɓondirgol e worɓe ɓen e rewɓe ɓen. Wa huwa, ɗum ɗo mas'ul, wa huwa, kanko halfinaaɗo fiyaake ɗen, kanko lanɗo leydi ndin on ɗo, yo anndu mas'ulun, ko responsable an dhalika, e ɗum ɗo ko lannditoyteeɗo ɗum. Wal fitnatu, fitna on bihi, ko watta ko e mum, azimatun, ko mawnu ɗum. Kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam, wono nelaaɗo Allah maakiri non, ma taraktu, koni yo mi accaali, ba'di, ɓaawo am, fitnatun, fitna, adarra, ɓurɗo wondude e lorra, ala rijali, e dow ɓe worɓe, minan nisa'i, morde ɓe sonnaaɓe. Wallahi, sen ndaari, en taway maaku nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko goonga. Ndaare enen ɓe worɓe no lorrorɗen hannde. A yaltay, a suusata jindinde gite maa ɗen, ko yaa won ugginiiɗo woɗa bunɗo haa hewta. E hino yo ko tawata ko hato jinɗa, ko faalaɗa, ko moƴƴiniɗa fii ma an tigi, tata kadi a suusata ndaarude. Ko ɗum hatta ɓe buuma conci muɗum ni, buuma ɓalli mum ni. Si ɓe buumata ɓalli maɓɓe, ko ɗum haɗi ɓe wona ka suudu? Ila an qala, haa o maaki, yajibu, no waɗɗi, alayhi, e dow makko, man o hunna haɗugol ɓe. Kanko hombo? Kanko halfinaaɗo fiyaake ɗen. Tawi tun ko ni ɓe wayri, haray no waɗɗi mo haɗugol ɓe. Matzinatun, ɓe ɗo ɓe anndanɗa hoore ma ko cuɗiiɓe, mutajammalatun, labiniiɓe. Ɓe ɗo ko haɗeteeɓe taɓe yaw. Wa man'uhunna, haɗugol ɓe ngol, min athiyabi, immorde conci, allati ɗin, yakunna biha, ɗi ɓe woni e mum, ɗi bi maana ɗi ɓe laati e mum, ɗi ɓe ɓurni. Kasiyatun, ariyatun, anndanɗa hoore ma, hiɓe holti, hiɓe holi. Kon wiyete kasiyatun ko hiɓe holti. Kon ɗum ariyatun hiɓe holi. Kon no wirte goɗɗo no holti, no holi. Mi maana emo mari conci. A tawi de o mara conci. Balisije ɗiɗi tati no heewi tew, saaku no heewi tew, bife no heewi tew, conci. Kono kala ko ɓorni ɓandu makko ndun ka yaasi, no holti, no holi. He? Kathiyabil wasi'ati riqaq. He? Anndanɗa hoore ma, kathiyabi wano conci, al wasi'atu yaajuɗi, ar riqaq ɗewluɗi. Tawata ko fele fele, himo suta. Ɗin ɗon ko hino holti, hino holi. Wa man'uhunna, haɗugol ɓe, e haɗugol ɓe kadi no waɗɗi mo kanko toujours, e haɗugol min hadithi rijali, yewtudugol e worɓe ɓen. Feƴƴino yewtudugol e worɓe ɓen, ɓay jooni hiɓe salmondirde. Ay attahaddathu ilayhim, faade yewtudugol e maɓɓe, fi turuqati, ka laawi, wa man'u rijali, e haɗugol worɓe ɓen kadi min dhalika e ɗum. Intaha. Gasi. Fa idha tamassakatil mar'a, si sonnaajo on jogitike bi adabil islam, needi islam ndi, min lizamil haya, immorde e cuɗitorgol, bi maana immorde e comportorgol hersa, min luzumil haya, immorde e duumagol e hersa, wa tasatturi, e surrugol ɓandu mum ndun hara worɓe ɓen yi'ata, wa tarku zinati, e accugol ndi wallingol terto koy cuɗaari hoy, laba koy, harmu koy, wa tibi, e urnitagol, wal ibtiad, e woɗɗitagol, an mukhalati rijali, e jillondirgol e worɓe ɓen. Si o acci ɗiɗo fop, ubiha laha, hara hino daganimo. Al khuruju, yaltugol, ilal masjidi, yaha ka juulirde, li huduri salati, fii tawoygol julde nden, wal istima'i, e jentagol, li tadhkiri, waajuji, bayanaji, darsuji ko watta ton ko. He? Wa baqa'uha, heddagol makko fi baytiha, ka suudu makko, toujours, e nele dey, ko reeni wo, ko heddagol ngol ka suudu khairul laha. Ene kon ɗum goɗɗo accanta ko ɓuri mo moƴƴude, o yaha ko ɓuri jaasude moƴƴude. Ko njofo yaagal e faade hakkil. Khairul laha ko ɗum ɓuri mo moƴƴande min al khuruji di yaltugol ngol fi tilkal haali on al haal ɗum. Li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul. Sabu Nelaaɗo ɓe maaki, "Wa buyutuhunna khairul lahun." Koni ko juulgol ka cuuɗi maɓɓe, ko janngugol ka cuuɗi maɓɓe, ɓuri ɓe moƴƴande. Wa ajma al muslimuna, julɓe hino fottani ala anna salatil mar'a, e dow wonde julde sonnaajo fi baytiha ka suudu makko, khairul laha ko ɗum ɓuri mo moƴƴande, min as-salati di julde nde o julde fil masjidi ka julirde, ibti'adan fi woɗɗitagol anil fitnati o fitna. Wa tagliban e feƴƴintingol li janibi salama, wa tagliban e ka foolingol li janibi salama bange kisal ngal. Wa hasman e ka reenagol li maddati sharri fi fontagol, fi yaajugol bone on. Amma idha lam taltazim, amma so tawi woni o kolondirali, o comportorali bi adabil islam, nedeji islam ni, ɗon kan, walam tajtanib, o woɗɗitaki ma naha anhu rasulu sallallahu alaihi wasallam, konko Nelaaɗo Allah on haɗi, min istimaliha, immorde e gollitirgol makko, azinati ndi cuɗaari bondi, wattibi e ko uuri, lil khuruji fi yaltugol ngol. Aray fa khuruja yaltugol makko ngol lil masjidi ka julde hina idin ɗon, wona wiigol ko hino aña, ɗon ko haramun, ko hino harmi. Wa yajibu ina waɗɗi ala waliya e dow waliyu makko on, bi mana moodi makko, ma mawɓe makko ɓen, wa dhu sultati e jol laamu ngun, bi mana président de la république on, man wa haɗugol mo, sakkagol mo inna yaltata, minhu immorde e muɗum, mana immorde e yaltugol yahangol. Wa fi sahihayn, no ari ka Sahih al-Bukhari ka Muslim, min hadith Aisha, ko ƴetta yewtere nen Aisha radiyallahu anha, maki, law ra'a, hara o yi'ayno, ta'ani, bi mana ko fandi ɗon ar rasul ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hara Nelaaɗo yi'ayno, ma hara Nelaaɗo no yi'ude num ma ra'ayna ko min suti. Andi ko ɓa Nelaaɗo yamiri wonde manna, si tawi ɓe reenike e ɗi piiji ɗi kontuɗen ɗo fo, hara hino daganimo nde o yaltata ka juulirde. Kono noon nene Aisha maaki ɗo maako. Law ra'a, hara law ra'a ar-rasulu, hara Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yi'ude num ma ra'ayna ko min wonno yi'ude ɓe rewɓe no gera. Lamana'ahunna, o haɗayno ɓe tamaman min al-masjidi fi yawgol ka juulirde, kama mana'at banu Israil, wano bani Israila haɗiri rewɓe muɗum ɓe yawgol ka juulirde. Fa khurujul mar'ati, yaltugol sonnaajo on, hilal masajidi, yaha ka juulirde, mura'iyun, ko aynete ɗum fihi e muɗum, al maslahatu, maslaha moƴƴa, wa indifa'il mufsida, e defandugol e bone o. Fa idha kana silati ka janibil mufsida, ka bange bone ko bonnata, azamu, haray ko ɗum ɗon ɓuri mawnude, muni'at, haray ko yo haɗe. Wa idha kana silati ka hadha sha'an, ɗe ɗo fiyake, fi khurujiha, e yaltugol makko ngol lil masjidi ka juulirde, fa khurujuha, haray yaltugol makko ngol li ghayril masjidi, tana ka juulirde, min babi awla, ɗon woni e dambugal ɓurgal handude tode, an tura'a, nde aynitete fihi e muɗum, al hitatu, huɓutu ɗum, wal ibti'ade, e woɗɗitagol, an mawatinil fitna, e gaayi nokkeli jarrabu yeɗin. Mi mana, si tawi woni yaltugol makko ka juulirde du, yawgol ka juulirde, si tawi o accali waɗugol ɗum ɗo, ɗum ɗo woni harmu ɗum ma aña ɗum. Haray itti e sikke yaltugol makko yaha yaaduji goo. Haray ko ɗum ɗon kam ɓuri handude e añegol ngol e harmugol ngol. Wa idha kana hunaka, si laatike ɗon al yawma hande qaumun yimɓe, si laatike ɗo non hande yimɓe, yunaduna hiɓe daro nodda, bi khurujil mar'ati, wonde e sonna ɓen kadi yaltu, al muzawalatul amal, e ɓiƴƴindirogol e golleli, al wazifiyati, bi mana golleli ɗi andanɗa hoore ma ko waɗɗiɗi. Si tawi non heɓike joni, qaumun yimɓe yunaduna hiɓe nodda bi khurujil mar'ati, yo sonna ɓen kadi yaltu, li muzawalatil amali, fi ittugol golleli al wazifiyati, wo waɗɗiɗi ɓe, bi mana ɗi ɓe duwa huwude, ɗi ɓe hani huwude, kama huwa, wano ɗum woniri sha'ana ha fiyake makko on, fil gharbi. Wa idha kana, si laatike hunaka ɗon non joni al yawma hande qaumun yimɓe yunaduna hiɓe daro nodda ewno, bi khurujil mar'ati, fi yaltugol sonna ɓen kadi li muzawalatil amali, fii ittugol gollel alwazifiyati, e laaɓuɗi, kama huwa, wano ɗin woniri sha'nuha fiyaake makko kanko sonnaajo on fil gharbi ka hirnaange,